haray kala yangani do goddum ko be o hawra e sattende dum ko sunna Allah hay anna babe ben wahayu on aray e mabbe kon holgol wahayu on kadi a yanganaaki aru tawma ko Allah okkata yani ko wete ko anna ba ko Allah okkata kon de wahayu on no jippo e oti o lakete taw o tam pasedo andi gol mo ko kee won hen dal ko be oti tam enam si beju beti be won be dal beju de dina tv ara hari de jokkiti e program meden non ara de won de be do karno ko be meden teddu be wetata en fo hi de gelle be dum woni Sheikh Abu Bakri Diallo ara be ma kan en do ara ko be jibina ko 1955 dum ko jaara jaara nan detaayo fo wada ka e ara be wonno ka mabbe don be jangi don e defte heewde ha be way defte Qur'an e buy be après be seni mamu hella 1968 on say be jangi don kadi mamu don be wa tafsir Qur'an on be jangi don kay defte heewde après be fala be dite go gandal be seni sefa dum hella Sierra Leone hella 1976 haray be woni hella Sierra Leone on kadi ha hella 1979 be Allahumma di sabu be di burtu fi Senegal Arab Saudite kono be wawde sena to hella 1980 hare be jangi Arab Saudite ton kadi ha be hebi ko wete ko master hella 1992 be senti kameden do hare Sheikh hare o magani me dido fo hare me yidi ni joni yo on banginam ni ba hawna ke re ede dum do satende ji no don no kasa no wa won dara ne wende ji no don welu welodi hare wana satte ende goto wana hayse ko goto hawra de mudum mettudo yejjitude e welo welo goto hawra de mudum e inshallah hare kala yangani do goddum ko be o hawra e satende dum ko sunna Allah hay anna babe ben wahayu on aray e mabbe kon holgol wahayu on kadi a yanganaaki aru tawma ko Allah okkata yani ko wete ko anna ba ko Allah okkata kon de wahayu on no jippo e oti o lakete taw o tam pasedo andi gol mo ko kee won hen dal ko be oti tampa be wonde oti tampa sitay ko yo hebu ko naftorta be oti tampa ko yango cende den buy wano nokkel buy oti e der ko rewata e mudum hawri e satendeji buy kono ko hidi munyo wana e misal wodi ka adem walayno e bente e hore banje den lebbi dududi si yolde nde kadi heboyi wo be walliti oti mi walta wolta detay ko nande mum ha watti hebude kata wata nata e sambur hana e kilasi walat no keli kadi oti hawre ndi e satte ndeji bu ko tawata ko wonugol e gese wano lewru lebbi di di haral dum fo ko ton oti woni few kono si tay woni den a hebi ay ko masala goto kadina ma aya goto alqur'ana ma ko nande em haray da andi dum do ko jihad hebi haray da weltori hida yawi kay tode ko yangida kon sa inna no sa yilti to no e pay kun yagal a yilti to no digi fi ya beedu yangade hakke ko tawata ko yangana gol goddum gol wondi e nafa mudum si tay joni goddo yangani ke jawdi e rono don di on hina gotum be tawata hebe ngelani elta gol fi mu jande den kadi be nde yangane seeda si oti heba goddum hala e piji din ko barki ki wona da bede e yangana gongol ko barki di no wodi wo be fuddo day e newende fi yaadu gongol hala be bi ko wallito be fi jande ko nande mum kono wobbe yangoto taw ha si heba no fe inira haray satendeji bu yoti na hawre mum kono dum don fu bay ko dabbe gandal oti kontata ko satende ko newende tun Allah subhanahu wa ta'ala hawrin din tay oti haray satendeji yahu gongol e satendeji wonunde dem fewndo on sayta ko Allah tun hoddirta e oti waaw timminde jande mudum sa wel sindike ko fandi o ma himme duuda a monoto tun seeda ma dum heba satende ho gokkum da sewi gacce accita ma inna sikar ngar gandal ko be jeyi an hato jina e mudum ha yani min arabuji yangata lan fi jande arab o ko fi jande l'islam won da jangude wona fi jande arab won da jangude ko jande fi l'islam dina maka
aray ko luwa dise a hauri e sattende ko ya munyo ko awas na hay hunde surtout ara ko fi da bergandal won da emu naam wan welo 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 haura dun dun ko kala be Allah walle oti yidi emu haray Allah wada e hima welda e oti hara huwondira e makko hara gacce tiidata wodi be oti defi dayno be yango dayno ko nande mun ha hande si men yidi asike nene goto be akara welo welo on siba dum fokar ko welo welo je bay ko Allah hawni ninta ala ne danke mo mara ayi be kon ko Allah surrata ayi baji din si Allah surri ayi be tawi e be wonduda ben fo hida loke be hida yidi be de be yiduma tuma yidu dum waray ko ala andituude wirtere ko hebuda e mabbe are dum kar ko welo welo on je aray ko anon kadi jannobe ben buino yidino oti no teddinimo aray dun don kadi ko welo welo jeya samna heb gol fondo karam ko jo labu lo laban do muridu dun don kadi no wallina bernde talibajon aray dun kadi ko e welo welo ji din jeya tawti tayde Allah wadi ko saudi men jangi hitande o men hajje men hajji da kadi e moko babi lidi oti heba kadi ko wete kon huwondiral e mabbe yimbe jogi be jawle yaha wal be hollabe ko anduda kon be yide be teddina yimbe lambe kadi yaha hollabe pilasiji ko woni ton ben kadi yide teddina bon hayti tay woni den Allah arsi kalima goddum e juude mabbe kono haray no wadi ko wasiyoto da mo tawata no mettuno hewtude ka makko fi wasiyagol kono ta bay on andiri joni da ay mo wasiyan joni sa haji di e lando hewtugol ka makko no mettanno ma fi kono son haji di on yidi ndire waawo weddudude yewtaamo woda ko wasiidaamo woda ko teddinidaamo woda kankadi ko jabanayma ko anon kadi be Allah arsiki galuji buy dum don kadi ko e welo welo jeya si tay woni dawan wan saudi haray da sede won do e leedi go onitu ba ara hitande o hajjay ayida e mako ba be teddube wawa wondude e mabbe anne diron hara wode an kadi ko fewtin daabe e mojjere be jaba dun non kadi ko e mojjere je ha naam naam sheikh jazakallahu khairan ara yidon labat ara jodi me ngara golle den naam jodi non bi senti don ba me ngandi golle ran den do taw ko noddu gongol to si do wodi golle go e bakkidiraade dun do bay mi hewti do woduno e sibbe meden walti be lam fi da beedugol dabberen jawdi seeda fi yoti yo hebu depense yo kono mi fuddi yewde do e der hitande tay ko mi yeyita ko lanni Allah hollimi ona do woni golle made bon ko jannu gongol woni golle den ila on sa hebi do ko jannu gongol woni golle den fondo mede jannude ma hadul isan ila uddita hebi do ko min jannata ulumu sharia on e walliti be lam wo e be me wallindirta fu ko min jannata ulumu sharia on wa doktor fo fana on jannide non ulumul qur'ani on ila fuddita shaykh umar bari janna lugha al arabia shaykh ama so kadi janna sifa non ila on sa hebi do ko demme golle men jukki jannu gongol yani ko jannu gongol woni golle den oti ala jannu daga fonction public ko non no jannu de kama jilisiji wano kama hadji don e ko nande mum ko dun don woni golle den tigi tigi tawti non kadi ko agence yidin guddita do oti no wallindirde ya haybe makka ben tousur dun kadi ko e der golle den kanyun kadi je amma innu gol ko dun do oti fewtiri fi kala bere dun don ko mi mara golle fere je wana de dabbirede goddum yani ko enete ko njula kuni ma ko jannugol ka wonno wiyete den ka fonction publique ma ko ayi wamu ara golle den ko jannugol ko do woni tiki tiki yani ka Allah fewtinir ma o ko don kadi Allah surray ma e mu ila den arti do alhamdulillah sonja ki fi ronku gol hebde ko nyama tawde Allah subhanahu wa ta'ala no wadi julbe ben no wallitaade jangobe ben no yidi teddingol jangobe be tata no hikkore e gonsen golon ko dum wete oti ala golle go kono awti no surri alhamdulillah yawanta Allah bay oti sa yawani Allah ara en wodi an kadi no woniri won woniri ko tawata si a yawani mo e nemaji makko din ara dum woni dullande en ala dande en dullugo kawti fewndi o haray ko no weltori
sura sutra mo Allah subhanahu wa ta'ala o suwad anta utiyo na ay ka golle ko jannugol ko non woni golle na na nam kerasan nam shek si don fiddi hara yo men ara jonno ka walli fale te mari wano defte walli fale sita a mi mara defte walli fale ko buhu suuji mi mari wete buhus ko ko wi'i to to da tun winda na ma sata ma ban wal wadumanno da sitay a hebi ko wal ko muzakkira ho okora fa hatu jimbe mu na ido mari non buhu suuji sera sera ko tata oti wi'i to to goddum wano dar suuji seda wano defte gon wodi ko ti winday no wano buhu suhi wobbe mula okkitira goddum ton haraay mi anda fe on do ka hikkori makka woni bon goddum no ton kadi taway fayda sa windi depansi ko watte mu dum kon e nafa ko naftorte kon haraay no wopondiri ha da windude do deftere de safaji wano temedere e misal wala ande photocopie do inna sa yeyi do ngay ko 5000 ma 2000 a hettay fereji din kon taw yimbe ben ko hato jini ko okede sa okki non goddo si ba dum ko buri ko ngobbe himmirta ande kar ko yettugol tulliba ko soodo da ko ngida himmir fimu buri ko okkada ko do mari buhu si o se da wano ta'rifu al ulumi e sifadum buhu suji ko alay bakar so en da binno mi windi goddo no ton den ala buhu su lisanso e master tawaka ala ko buhu so wana sifatu da'iyya e buhu so e seeda seeda ko tawata ko buri kon joni ala ka himmirede fi tawde internet on joni ko buri kon fala do jettude goddo wo jettay to dun non no jeya e faljere kadi ko wete angal soxlirgol dabbitugol jande nen hala ko woni o an ka ko goddo labbiti ko wonda wippitude no wodi wobbe do den hara hay si khutba wada e khutba be wakilta ko da bitude deftere winda khutba yanga winda hadisi a gayna winda sarhu makko werlo hara oti ko habbu ha si karamu ko jugo wadi khutba o yaltina ka internet o jetta dum o wala hara no gasa al hali makko on kanko yal hali ma on ina gotum mal hal leedi makko ne yal hal leedi mandi mo na gotum wobbe no wodi hara ko innete men no fini seeda be habboto aji woni misal wana jumare si be makka be wana imamu be makka khutubi be yaltina ka internet be werlo sifa dun e misal non bon dun ko faljere molnan ita won wujjo gandal won dabbito an kadi janga kadi juude jango be ko non buri mo juude non ha ara dun ko ko hani non sha joon dona si dum fe di men mara landal to gal ko ko fi be ngurene naam si rende wono joni di ko ma ko don do on sena ko mon arabi saudi taw sene woni o resi si no hari mi resale si mi ay saudi na hari mi hari mi resale si mi ay saudi ko bay mi ay saudi an 80 won ha 83 si be meden go wano alaji alfa amad en seni ton be okimi gedal bandirawo mabbe on ko hajja jariu bon mi jombude mo on 85 ko 85 mi jombi mi nabi moton 96 nono ko 85 mi jombi mi nabi mo 86 na bon o jibinani mi 87 hitande mi licence bitan afo o fe indolo al ahmad ami amina bon ko anon hande alhamdulillah jibinani lan kedal be buyu wano dido be ben woni yeso luttu be ben yel mi do wuri de mabbe alhamdulillah yo allah on fewum hala mi jombali si mi yahi ko tom mi jombe en 85 mi wondi e makko 86 hala ko non woni ri hella ka hala be ngur na na nam jara sa makko lan tulara nam shek si don non fiddi hare men ara fi sport jeli naam est ce que an sport jeli fo ko hom bo bo yidu de naam e ko hom woni ko wadon stay no sport jeli ko men woni saudi
men wonno jami'a men yaltaino men doga seeda ko dogugol tun gokkum wonde kadi men yaha wono tappugol balon gokkum fi ko elta balli din gokkum bayari be wadde tereji ka jami'a ton university din fara na marsi fa bon kono tigi tigi on oti duudaali wadde sport mo tata duumi ke mun ha ngeli e mun ma elti e mun ko woni ala na na Nam chef hare jonno ko feundi kon do réseaux sociaux YouTube Facebook bi wana di andu den din do naam ke dom dara di madum si do mari wana compte di der faida mi duuda hutorde dum de wonno faida téléphone ko buri kon ko jabba gol tum mi mari fere mi duuda hutorde naam ko hasi kon si mi arti ka suudu yeru tan hunkum mi jottoto ko jettugol deftere mada mutala wallina no buran ni mindaru gol Facebook ma ndaru gol dum mi duuda gollirde mi wowta mi anda fim bay ha yimbe go landoto dar suji an ala yide di kadum ko mi wata hutor yani no hato jini e mudum bay ta wadi do darsu no wawa yimbe guruji hutora e mun kon ko buri kon ko yimbe jettata fejjina min on kam mi ala duman nade teftelen dum non ko non woni wallude no fejjira min kam ko buri ko mi ala hutorde dum na ma sha Allah wano jami'a kadi ko buri ko ngari fewndo men jangata mene har dim piji ala na ko men ekkitino ton seeda ko tappugol nun e masin ko ko benneno sa duma onno nasx dum non fo kadi hay oti yejitino dum nebi bare on sa ordinateur ala ko nasko be ekkitaino oti seeda Par feono men jangata to menen be jabata janano ekkito metche yo soxolir jande ko addimako nam chekh hare do si dum no fiddi hare ko men kon wodi ko wasiyato do musibe woni be darde embe nam programme di jannene e wasiyeji nokke di fore hare ko mi wasiyato hore an taw mi wasiyo sibbe wonbe darde be hellaka dabbere gandal ko yooti fuddor kulol alla o labbina fondo makko on harana fi dabbere teddungal on jangan wona dabbere ciobede on jangande na dabbere nantugol inde yo dabbir gandal fi gandal o labbira gandal fi alla o labbira gandal fi yo hebu gandal o sakita haraw dabbiraare kadi fi hebu gol golle hara yo labbir gandal fi yo hebu gandal o nafa yer ko alla on okkori mo feere mo ko anon kadi e der jande de si oti woni jango jande de tata ko ya landi torende wana ko wenta kon dirasa nizamiya yaw gol janga ka kilasi ara wala kompo kon ko jangi do yo taw harana dum tum yondi norda e mu yo taw hara si tay inna ma ko odar su do wonda jangude hande fi fan hunde kare mo wada da examen mu yaha jangana hore ma ko yondire on fannu dum fop hala dum don hajuma ala fi examen pandi na dum soxolin ma ko hebu gandal ko nder ton ko yone misal si na ma joni o darsu do den hande ko darsu na ha won da jangud ko on na ha non ko ajrumi ya ma dum ko ibnu aqili ma ko dum do woni mukarrara ko jangata fi ya hebu examen on emu dabbitu darsu mo watta on ha gayna sa andi ko do wonda jangude janga dum don fi ya hebu imtihanu ma on kono hara ala bitay kala defti yondirde on fannu dum de tawata ha hande a yiade ma karam ko ma naniramo in de defte mum indira fop janga dum don taw ha diggina o masala wala non o masala da digi fi ko fejjira imtihan amma sa yowi ke fejjugol imtihan tun ay bay darjaaji towdi kono gandangal heboyta hare ko mi wasiyoto jango be wonbe jangude di yar nizamiya ko oti hebbi mutala yani o hebbina jangugo o hebbina ittila harana haaji makko won e mukarrara untu wala bakari karamu ko jumo lijmo to ko o walli wallito mo fi mum si tay o jangi kadi ha o hebbi ni wo towdo hala o yawaka karamu ko makko teddina be ko on Allah o korta oti barki wano imam bukhari rahimahullah gandal makko gal ba o jangi o tewu e juude Ali ibn al-Madini ko buri tewude gandal e juude mun ko Ali ibn al-Madini kono ko wi ayno mo
wo ha hande mi fandinali hore am si ona yeso Ali ibn al-Madini hakke ko o fandini hore makko yeso on dulle imonanti inde buri Ali ibn al-Madini nani yani sifalun kalamu Allah on jillindirma e mum si ko a jango geru hebana yimben teddunga nulalu Allah sallallahu alaihi wasallam ma ki la tasawuna an-nasa bi amwalikum walakin tasawunahum bi akhlaqikum awata okkorde yimbe ben fo jawdi ko etida o awata wadande fo kono da wawi wadande fo jikku mojjo hu wondiral mojjal e teddungal wattete tengal hakkunde ma e oti katana on mo dudi da juude mum ma janguda juude mum haray ko oti kadi heba himme towdo e der jande makko de hara o yonnino rali ko werlante kontun yo kankade o dabbitan hore makko pihoy o wawa andinade ko manki ko ngakkini o o yiday andudo on fannu dum burim si tay woni oti no jangi wano sharia ko fiqhu oti wadi takhasusu em be mana ko dum hertorda ka andugo lugga em ma usulul fiqhi ko dum andu lugguda em geru janga defte tata hina defte yondirde fannu o lugguda em on wano gande lugha e gande tarajumul rijal hadith e ko nande e mudum fiyo tawhara dum don ko beediti e hore ko falda luggude kon e mum ma ko falda hebde specialité e mudum dum non haray ko mi wasiyo to jango ben yoti yajin ko dabbe te kon harona yo jokkon nokku gotu to ngoyna ko dum don tumo hato jinim gande den fono soccondiri fono jolkondiri kum beno hato jini e gukkum jonno sai ni anko kundo tun ngala tay mu amutu to e makku kon haray da hato jine e di ko be edita e di da ko ruwari ka kala jettira e seeda seeda fiya awa o hebude ko wallitora bay gandangal kan nyande ko yawon jango nyande ko yawon jango na e nam sheikh hare kiran san nanda sene mari ko lanta sida to go ben haray ko faljube yo Allah faljitube o yilta be lawol e goddo simo dabude gandal ko adato taw hebude fi yo hebu gandangal ko yankinare hara o teddinaym o yiwu haray mo teddinim katara non kar si goddo jannimo seeda ko barki di waji ko hadise goto goddo jannuma teddimmo sabu on hadise mo jannuma sa buri mo gandal laabi temedere kon haraya andu wodi ko jonnuma kankat dum haray ko ya teddinir mo sabu dum du anodamo so dabbi wal ya wallito mo haraja bay wallitaade mimiro manditi wano misal karmo ko amen alaji tijane mam balaji cerno dubbel jango e egypte arti be immoto no kimbeli be seno ka makko batuare hade on say ko batuare o hodi be maka mi do yaade ka cerno baado mi beida ganda e hore non ko karamo ko be kambe jannuno mo so e hein o da kadi inna o e karamo ko en senta ko lo beida ganda mi yahay mi tawaye dum ko mise hollugol wonde si goddo jannima ko beid ko burda mo wokko ya teddi mo yir ko jangal mako asuka ben kadi yobe duitu haw jangol mikro sukabe gosi tay woni oti jangi seeda wawi firde do hadise goto ma fira aya alquran hala hande kadi ko welata mo ko non natire julide ko kuto mikro on o wajo yimbe cioba mo o an bi ganda o jabata jangude ande kadi sina har ko wakili do mo jamar do himme on don hala no kontinu jangude sukabe no duwa be de jangude hala si oti yahi sina wajade mano halfina dudal mano halfina janno gobe kono hala nyande o himo beedaade kankadi gandal himo yaade ka karmu ko jogo burdum o jangga e juude makko o wala non o janna kankare be buri be kono so inni joni min ko mi jangi do ko yoni ko waja gol tun joni woni golle de waay wajorde hadise goto ka o wayi o ma dum o nana karmu ko jogo no jangga hadise tun fira o jangga o yaa o fillito dum no so nani karmu ko jogo no wada fatwa mas'ala o yaa o fillito dum no
so nani goddo gono khutba o yaa geraa hen do khutba non o yaa fillito non non c'est à dire be buino ton ko nara ko non fiwndori tiba ben jabata jangudo na non gando jango waata sa jangi a hewti ni o jonnu yeru ko marda kon goddo mo mara kono yo taw hala asedata e jangu gongol ankadi ara e mari karam ko mo yaata janga e juude mo ara non janna taliba e mabbe kono fal jesuka ben buino ton si tay woni o ti waawi ciobede inne o wi ganda o yettay micro o ala tun e juulido watta buru musuyi ne bata o tiggo tigawi o melo ara yeso yimbe ben o waajo ka waaji don fu ari salmini mo doggiru maako makko moyno de akanko yoni dun ko fal jere molana man no ti janga seeda tun nanga yawa gol karma ko be mudum ben o goto fe ya fal jugol karma ko man waay fal jude kono hida way nantude kadi inde buri karama ko ma harno yaawi sut me addane misal wano siba wayhi kala jangudo luga waawi na haw no ande siba wayhi ko karama ko je naamo sifa mun hebaaki e zaman mu inde makko den ko Usman ibn Tambar ko yumma makko jammu no mo siba wayhi ko ete siba wayhi ko raay ha tuttu faay urengol pom kono inde makko den ko Usman ibn Tambar deftel de walli fi den kana haw sifa mayre hebaaki ena ho kitabu siba way karam ko makko ko hombo ko Khalil ibn Ahmadul Furhudi ma Khalil ibn Ahmadul Farahidi ko ngono gando jannodo mo on kaluga kono jangube ben no ande Khalil ibn Ahmad kono be janga be buyi anda Khalil ibn Ahmad kono fo no ande siba way ko gando na dum ko misal hollugol goddo non nanta ende buri karam ko muudo kono harano itti tawande karam ko makko dum don hinano woni haray karam ko ma saare rewi e juude makko teddimmo kayit don wut teddindama sabu ko jonnuma ko e gandal ko barki do karam ko jono janna no me madinan hadis e mo inne hajjaj hari ila o hendi lisans makko o fuddi men jannude tay o janni duubi cappanna e so fuddi men non men jannude 84 o fuddi men jannude 84 kon tay o hebi duubi cappanna ila fuddi jannude ka konde ko janni misa ko janni saudi gande dem ko minnata kon yeru ko jannata kon fono ka hor makko kon ta de tel kan fay ko woni e majmu en ko woni e figal al mazahib en ko woni e nailul awtar en ko woni e muhuni en ko woni den defte fo mu olante masala ma o gayna o olane filli do mom e tawjihul aqwal on adda e tarjama makko wara no ko ndara gandam gal hal yaaji mo kono wi men nyande o tippi misra wo so yahi wano wakansi ni karam ko jo fuddani no do mo jannude on yeru ko on wuruno kon fo o yahayno ha ka makko o yaha ka ley ko e makko o kurkanomo o yilto lunno hore makko den o bosamo fi weltor gol mo e holle taymo buri o da ganda yani gando ko non duwa wawute fuddani do ma on ko ta yawom ma mo nani da hay ko masala goto ko ta yawom dun no itta barki gandal ha barki gandal ngal no iwa sabu dum ala e piji den ko be o ti watta na yidi janga taraju mur rijal seeda o anda tarikh haji fecci be no be jogorno fi da ber gandal no be wondirno e karam ko e mabbe o ti heba dum ko wadi wono kam en do hari kala jango do be jannay mo de trésor noji wetende talimil mutaallimi tariqa taallum fi o ti andu ko honno o ti hebi tan yidi jang denden e needi jandangal e no ne waranta karam ko makko fi dun don fo yo ti waaw hebude so kontina non o muuto e der gandan na na she karay do joni do woni e derade are men jarni on jazakumullahu khairan ko fo taw na sera mo tra la suma tara wel to non amin amin fo da gurnan da amin amin mundu de dewal jalla amin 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 ya allah amin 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 e mo fati amin ya allah amin amin ya fo amin are men joni to micro amin na en turiki Allah subhanahu wa ta'ala yo hawto en ka jannatul firdaus ala ala man nabiyina wa siddiqina wa sawada wa salihin wa asna wa laika rafiqa ala wad en yidi ndir be fi Allah walni ndira be fi Allah en turiki Allah yo Allah lan don hokku en nemaaji makko aduna yankeji e lakhira yankeji wombe dabude gandal ben yo Allah on okkorbe be wombe dabude jawle yo Allah on okkorbe o kayen en fu diina jong dabbo be gawdi be yalla okku be diina dabbo be gandal be yalla okku be diina
dabbobe laamu ben yo Allah okkube laamu okkabe kadi yurmende e din en torki Allah subhanahu wa ta'ala o fewni juriyaaji me juriyaaji julbe fu ko beedena en gande nafayde en aduna e laakhirah rabbana hab lana min azwajina zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa inna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika rabbi zidna ilman nafi'a wa barik lana fi ma ataitana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Nam Sheikh, jazakumullah khair. Ay musibe jubbe tiddi won be daru de min ka dina TV e o be mission meden yitida hare ko do woni ngidiraade hande kadi hare ndon tonni on e tenkugo yewtere min fi yo der waaw be dina fude hare meden ngani tinna on ka do mabbe dinne makuji be do karma ko be don waaji tiddinoide application be de mon ka dina TV hare on taw e makuji mabbe heewdi hino der ton fotubaaji e conference ji e ko wona dum non e be do sheikh be e ko wona be do kadi inshallah tabaraka wa taala men daro do min assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Hari kala fala be hendaade dido bayanaaji dido khutubaaji dido question réponse dino timmiri eno organiseri en wi'e be yobe tele sarru application Doudé Dina TV on e application Dr Mohamed Wouri Bari on ka Play Store e ka App Store ti bari ka Play Store be winda ko koy tengi de winda yesa mabbe ro si be windi dum do Doudé nitum be dabbita si be dabbiti yaltirane be ni eno Doudé Dina TV on e na application Dr on be klika yo application do be nyotta ko kolloy koy sapoto do be wadani be tele sarjam si be tele sarji o do be way ñu digol ko yilti torté do be yilti do kadi ay wadani no tele sarjare be klika yo do be tele sarja o do kadi si be tele sarji o do kadi hare gasi di fodi woni ka telephone mabbe hare ko ni woni ko gerdoton e ngare tu woni ka Play Store windiren ni waden dabbiti se dabbiti hin application di dikala do on say e tele sarjon di non tele sarji ma kon waato ngol tergol ma on ñotte makko so ñotti e makko e yaltireni si yaltireni kon wotton ko yum posirni on say son faalam heedaade do ko innene le gañu to nay photo ji do kala deftere photo american wada dum ko ñotte e inde den li do on say wi do hin audio di dim son faalam heedaade ko yon kilku do dum kay fa'il may kuntum junuban fattahharu se feji don kadi question réponse ko yeten ko faalte den ko fopuno do kadi no sendita hin wada do hijab restaurant banque hotel opinage leya fi soumaye 95% question di falti den nin so ngari o tawe réponse majji hino wodaga hare me encourageant yo wakilaram application ga o bete ko na for inshallah